Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah shukra, alhamdulillah hubba. Alhamdulillah ghayya wa ta, alhamdulillah daima wa abada. Alhamdulillahi allazi man la ilaha lah. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. En ari ɗo joni kadi e o asewe ɗo mo Allahu lan ɗon tawni en ko yettu Allah muradu kender wone yimɓe anduɓe ko wiyete Allah. Yette mo souvent, yette mo toujours, hara en haɗali e ronkali. Duwala ɓurɗo moƴƴude ɓuri yettugol Allah, musidɓe. En ari ɗo fi yewtugol fi Iran seeɗa. Ala ko mi huɗo, billahi wal kitabi, yimɓe ɓen hino addude audio. Kono no woodi piiji goo haray jama on hay si jaɓaali felude moƴƴi. Be golle, be golle. Ko golle men ɗen wuuruɗen. Ala ko wole ɓuri ɗum. Ɓe wonɓe Liberia, wonɓe windude, ɓe Côte d'Ivoire, wonɓe windude, Sénégal, Mauritanie, Guinée Conakry, Ghana, Ghana mi wi'i, Cameroun, Congo, Brésil, Amérique, Canada, Australie, Espagne ɗo, e honto kadi France. Bon, mi yejjitay si mi windaali, foppuɗo salmina. Aray ko golle ɗe waɗi en wawata waɗirde wano ara nun no, mais toujours e wakkilade. Kono fen ɗo ni kaka golle mi wini. Aray foppu no salmina, foppu no salmina yon gelli si miɗo nawni mi wowlay. Si miɗo e golle mi wowlay. Ɗum fof ko fii yo jama on yo laaɓan ɗon ko hoore ɓernde laaɓo nde laaɓan reedu mi woni addude ɗo fiiɓe siɓɓe an. Hiɗuɓe ngol konngol pulaar, laaɓungol poyngol wonɗen e waɗude fii no laaɓira e nde yewtere ko yowiti e ko wonɗen e wowlude ɗo. Haray fof no salmina wona o ma o. En nanga joni kerenna. En atakay tun, en atakay tun, en ronkata fes. En ari goy. Hara en salmini ɓe wonɓe ɗo, Monsieur Ceerno. Monsieur Ba Ceerno salminama ka fuɗɗode ɗo taho. Yimɓe hino ga kono ko ɓe ɗo adi yaltude taho, yimɓe go ƴaway ɗo joni. Hara mi salmini on Monsieur Ceerno Ba. Minni on bonjour. Ñalande moƴƴere e men, bonjour en pulaar, ñalande moƴƴere e men. Ko du'a non. Du'a français, ma sa frimo en pulaar. Ko ñalande moƴƴere. Donc haray en nangay. Golle ɗen ken ala e haaɓude yo, sabu ɓe yimɓe men hiɗuɓe ndarude. Hara yimɓe ɓen wakkilo ɓe partage, yimɓe ɓen yo wakkilo waɗa hondu, yimɓe ɓen yo noddu, yimɓe ara abono yo page wiyeteɗo Ba Mamadou Saliou. Fuutankejo jibinaɗo telmile ɓurɗo joɗagol Conakry. Fewndo ɗo ni mo Espagne. E moƴƴere Allah. Mo kala ka woni yo Allah lanɗo waɗu ɓuttu e makko ya Rabbi. Yo Allah waɗu ɓuttu. Yafano fureji men addirɗi sakkitiɗi. Duwanoɗen ɓe mawɓe men, mawɓe Fuuta, waɗuɓe en e diina l'islamu ka. Koye weltuɗon souvent, koye weltorɗon souvent, koye weltorɗon toujours. Tan yejjutuɓe, si wona ɗum ko goɗɗum wonayno ɗen koni. Haray wona yen yawo ɓe. Yo wawi arde ɗo. Monsieur Ceerno haray on wawi sabbade seeɗa. Sabbe lan seeɗa, Monsieur Ceerno. Hay so on ittali demande o, mi ara jon ƴettugol ɗo, mi gaynta ɗo. Ko wonɗen e wadde ɗo kon tinna mi ƴetta yo Monsieur Ceerno. Wota on ittu, wota on ittu. Sino laaɓude waɗe kolli, andinol lan hino laaɓude. Partage o waɗon keruɗo ñamata mbuɗi. Yewten ɗo fi Liban taho, si aren fi ɗi photo ji ɗo détail majje, no wodi goɗɗi ko winda, no wodi goɗɗi ko accira ni tun. Yewten fi o wiyeteɗo Hassan Nasrallah, waranoɗo Liban. Ko kanko wonno jonde o groupe wiyeteɗo Hezbollah. Yo ngeli Liban wona julɓe tu won ton. Kono julɓe wonɓe ton ɓen hino woodi ka ɓe jogindiri, no woodi ka maɗɗondiri e konngol Iran. Yimɓe daraniiɓe ko wiyetee kon Palestine. Woɓɓe na Palestine, mais ko Palestine. E o groupe ɗo, nde o warano yimɓe ɓen sikkuno wondema, surtout wano Israël e Amérique, ayɓe maɓɓe ɓen, ɓe sikkuno ɓe waawayno ɗanninde groupe ɓeeɗo on wiyeteeɓe Hezbollah e nder Liban. Sikkanooɓe wondema fii mum lannigoy. Ko ɓen woni ko darti, ko ɓen woni ko darti, ko ɓen woni bugaade ƴulɓe mum yiite kañum ma e Israël. Wondema ɓe jooɗotaako, ɓe fowtotaako si Allahu lanɗo jaɓi haa ɓe holla ngoraagu maɓɓe, cuucal e mbawdi maɓɓe, fii kala Israël no ɓuri ɓe, ɗum yen reconnaisse ɗum. Ko ɓen woni ko Israël immani kadi ɓaawo wargol guluuji guluuji maɓɓe e maɓɓe. Fewndo ɗo ni Israël waawi addude troupe ka leydi, maa ɗum ka weeño, fii haɓugol e hoore njaggu, fii haɓugol ɓe e hoore doole. Kono ɗum e ɗum mulle, hiɓe darti, ɓe wi'i ɓe accataa ndimo maɓɓe ngu yaaɓetaake e leydi. Diina maɓɓe kan yaaɓetaake e leydi. Si tawi tun ko fii Palestine ko ɓe daranno haa jooni wontanii ɓe kamɓe, alaa wonɗo ɓe wallude si wonaa Iran. Haray ɓe weltanii Iran muraadu kendeeri, ɓe darti ɗum ko ɓuri e feewde, ko ɓuri e moƴƴude e darande. Haray wota Israël ma Amérique sikku wondema ɓe jiccoto yeeso maɓɓe, ɓe toro pardon. Haray yo ɓe fellutu, hawra nden ko yeeso woni yarde, hay ko gooto maɓɓe heddi. Haray ye weltaniiɓe, wayri ko ɓe woni haɓude ko sabu njaggeendi, e sabu bonnugol ko wiyetee kon diina heede ɗon, bonnugol ko wiyetee ndimaaku heede ɗon hakkunde maɓɓe e Israël, kamɓe Liban, julɓe wonɓe ɗon ɓen, haa memi Palestine, e haa e Iran, haa e Yemen. Ɓe inni ɓe jooɗotaako ɗon haa gooto e ɓen ɗo meme. Tawa Qur'aan on ko windi wondema julɓe ɓen fow ko siɓɓe, tawata ɓe jooɗoto ɗon haa ɗum waɗa, hay so ɓe fow ɓe maayi, haray ɓe darti ɗo. Aren e toɓɓere ɗimmere, Iran hino gollirde durumhoy Chinois fii Amérique, koye gollude non ko ɓuri e kelde, parce que koye lancande ɓe, koye puucinde ɓe, beppinde ɓe nokku kala ka ɓe tawi ɓe. Ɓe wi'i hiɓe gollirde durumji maɓɓe ɗin, yo ngeli ko wiyetee kon durum, ko koye avion wo yahanoowo e hoore mum. Hara gooto jooɗaaki e makkoy, hiɓe jogii lancuwoy kadi, ɓe jogii batohoy tosokoy yahoowoy, en wowlino fii makkoy. Koy ɗon kadi ko yahoowoy ton, hiko jogii ƴulɓe ɗiɗi yiite, sengo nano e sengo ñaamo. Koy ɗon si accitaama ko yahanay hoore makkoy, ko yaa koy tufa bato on, ko tuma koy tufi bato on hewti hakkunde, si ko won ton ko lanco. Haray Iran no holli fen ɗo ni, sino ano addi ɗum dongal, tawi ko ɓe wonno gollude dongal, parce que heede ɗon ko kamɓe ɓurno yeyde durum ko wiyete hino ɓuri wonde ko moƴƴi. Kono le ɗo haa jooni ɓe moƴƴinde na wasima lellirɓe, ko woni si tawi woni Siin no addude, Riisi no addude. E ɓe ka pantalowi ngin to. Haray do ɓe gollitiray kon ɗon kadi hikoy gollude no muraadu kenderu wi'i ɗum hooreejo Iran goo. Kono ko honɗum Ameriki woni ko jaabi? Ameriki wi'i hiɓe gollitirde wo destroyer, ɗum ko misilje maɓɓe goo, destroyer, lancoode kala ko ari heede ka ɓe woniri ɗon. Wo kamɓe fuus hewtaali ɓe, alaa ɓe hewtude. Ko woni tun suufan en wowlay, mo suuɗiima ko wiyetee ko fure sabbo tun, ɗara sa heɓay haako. Woni non ko baape teli, woni ko baape ɗum ɗo, woni ko baape ɗum ɗo, woni ko huɗo. Ya daroɗaa ka dambugal gaburuya ma ka wiyetee ɗon berɗe, sabboɗaa ɓe. Yen yiide ko woni e golleede kon. Golle ɗen yiye weltaniiɓe muraadu kendeeru. Wayri Amerik no wi'i bonnay fii Iran, kono le Iran no dari. Ɗum e ɗum mon haa jooni Iran noddaali faabo yo ibnu Adama gooto ɓorno teni ara tawta ɓe. Yon geli ɓe wiyeteeɓe Israel, Européen no heewi toon tef, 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 to Américain no heewi toon tef. Tawti noon Américain ɓe, ɓe ƴetti ka maɓɓe toon. Bateau wi gooti jogii 5000, 5000 ji ɗum hino ara wa ndiyam bateau ji jeeɗiɗi. No woodi tigi lancaaɗe, goɗɗe no naɓa watteede, goɗɗe no arde ñande o ñande. Kono ɗum e ɗum mum hiɓe wakkili, ɓe alaa e accude, hiɓe weltana, ɓe weltana muraadu kendeeru kamɓe Iran. Emirat, ɓe wi'i wo kamɓe e Israil, haldugol maɓɓe ko wonno hakkunde maɓɓe, fii yeeyindirgol maa ɗum soodindirangol ko wiyetee kon arme, maa sifa ɗin piiji, sifa ɗin piiji, sifa ɗin piiji, wo ɗum ɓe haldi wondema yo ɗum accir ni hakkunde maɓɓe, wondema tamo kala lanndo ka oya iwri. Fayda si oya haynike oya, yo oya yiltor ka junngo nano, fay wari jooni, wonaa ɓe njaatigi fes, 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 fes. Ɓe inni ɓe yii golle maɓɓe ɗen, ɓe ɓe accir ni. Ɗon, hara njaatigiyaagal maɓɓe ngal, Emirat Arabi ini wii ɗum yo lannu lanni hakkunde maɓɓe e Israil. Jooni haray, si neeɓi en annday ko honɗum yaltoyta, haray yeeso ittay ko wiyetee kon kumpa. Bateau hoy toso koy, koy mi wowli fii mun dow, kankoy woni ɗo, o foto ɗo, ko ɓuri 100 no eɓɓindi, hino darti, fen ɗo foto on, so yii mo yiyay koy. Koy ɗo fof no prépara, hino sabbi, Israélien jo ma Américain jo kala memo ka ndiyan heede Hormuz, fii no ɓe wallira ɓe haa ɓe yi'ira wondema Iran wonaa fayɓe, Iran wonaa Libi, Iran wonaa ɗi pays ji 10 e goɗɗum ɓe Ameriki bonnuno gila 1940 haa hewti ɗo, Iran wi jooɗotaako, ɓe darottaako haa tuma ɓe humpondiri e Ameriki, Ameriki annda ɓe hawrondiri e ko wiyetee kon gorko. Ɓe wi'i hiɓe hebiliigo, ɓe eɓɓindani, ɓe alaa e accude yo, ɓe accataa, ɓe muñottaako. Ɓe wi'i gooto alaa jeejude ɓe ɗum. Riisi jeejataa ɓe ɗum gayna. Siin gaynataa ɓe ɗum. Oya mo pantalooru ɓorniiɗo pantalooru maama mum ndun, yo anndi goy, on mi yiɗaa wowlugol fii makko. Kuma paykun to, kuma paykun to, so a yii pantalon a sikkay ko ɗuma, bon. Mi anndaa ɗum si ko meeter jelu waɗa, ɗum no ɗum annaa, bon. Koyngal kala no yaari sengo, bon. En weltike toon few, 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 few. En weltanii mo, on no wiyee Kim Jong Un. Hara ɓee ɗo fof hay gooto ko noddi taw yo ar ɓanndu e ɓanndu. Ara fii wallitagol, kono ley ɓe wakkili, kono le ɓe alaa e accude. Israel hinno yewti ɗo yewtere jaabagol o foto ɗo. O yi Donald Trump ko wi ɗon kon wondema fii Hormuz o acciri ni. O acci ɗum e junngo Iran, yo ɓe wakkilo ton. Kanko acci ɗum ton, haray yo jamaa on wonɓe ton ɓen, kamɓe ɓe ndaar ton ko honno affaire ji ɗi woni e wonirde. Hormuz, bateau wonɗo e feƴƴude ɗo o, yo yoɓu waɗa ko Iran wi'i kon. O yo ɗuma, ko ɓay tun non haala makko kam waawi wolde jooni kiikiiɗe waɗa goɗɗum, ko ɗum hatta jooporen e ɗum, ko ɗum hatta hooloren ɗum. Ɓe nganndi ko mawɗo fenoowo, mawɗo le si woni fenoowo. Haray hay ɓiɓɓe makko ɓen hoolotaako mo goy, parce que ɓe yewtay tun. Ɓay ko wiya, "Ah, na baaba maaki ɗum, ah, bon." Ɗo hari fayda ɓe gaynaali ŋontude goy ko ɓe yewti kon. Awa Hormuz, ko ɗum o wi o watti ɗo e junngo Iran. Mi anndaa ko fii ɓe ronku maa ko fii honɗum, kono o wowli ɗum, hino ɗo binndi ɗin ko hino ɗo, hino ɗo. Ko ɗum si mi addi de binndi ɗin, ko ta goɗɗo aroy ɗo ma winndanammi. Wiya ko ni e ni. Si o bontini ɗum, kanko bontini. Yo ngeli ko wolta kon wonaa fello. Israel non ko honno jaabi Amerik? Israel wi'i yo Amerik waɗu piggal e hoore Iran fii yo ɓe ɗofto ɓe. Wayri Amerik wi'i wondema ko batooje feƴƴooje ɗen wattata kala ko boni e nder Hormuz, kamɓe e hombo, kamɓe e Oman. Cela veut dire, ɓay Iran wi'iino kala ko boni ɗon, ko Amerik wattata. Ma ɗum Aarabuɓe wernuɓe ɓe ɓen. Awa Amerik wi'i dey, haray ko batooje feƴƴooje ɗon ɗen. E Oman, ɓe wonɓe sera ɗon, Ko kamɓe ɗon woodi ko yewta fii ɗum. Kanko na kanko wattata de. Jooni noon si tawi woni batooje, ko yata e guluuji, guluuji, ino dari ɗon, tawi woni ko ɓen woni e wattude, yo ngeli haray koko iwi e junngo, koko iwi e hunnduko ari e jiifa. Haray haa jooni laawaaki Iran, parce que haray ko Iran woni ko wowlata ko honno ɗon feƴƴirta, ko honno ɗon waɗirta. Haray ɗum, batowal kala ko wiyanoo yoɓay, ɗum haray be yoɓe. Fii no Iran heɓira ko wiyetee ko buuɗi ɗin goy, ko Fulɓe Senegal ɓen wiyata kon kaale kon. Ɗum haray haa jooni Iran heɓay kaale, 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 parce que ara non ko ɓe wowlno, si naa mi faayu e vidéoji men ley, ko 2 millions de dollars feƴƴowal ɗon yoɓata si feƴƴa ɗum. Fii kala vidéoji goo yalti wondema wo ɓe bombi ɗon hanki, ɓe lanci ɗon hanki. Kono non hannde ko ɗum ɗo yalti dey. Ko ɗum ɗo yalti. Wondema Dormuusu ɗon, ko batooje feƴƴooje ɗen kañum ma e Oman. Ko kamɓe ɗon woni ndaarude ko honno piiji ɗi woni feƴƴirde. Ɗum non miɗo tanjini haray ɗum arti e newaande, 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 e ko Iran faalaa yo wonu. Donc, haray piiji ɗin ko non woniri. Iran kan ko wi'i kala ko boni ɗon, alaa kay acceede goy. Haray ɗum ko Amerik woni ko wattata ɗon, kamɓe e naafiqiiɓe ɓeya ɓe ɓen wowlta fii mum to ko ya Araboyi. Kay ɗaw ko waɗi kaalaaji ay nayi wasi ma mi anndaa ko honɗum. Donc, haray ko ɗum woni ko ɓe yewti. Photo goo no ley ga. On yii ɗo heede ɗo fotooji ko mooɓindira e nder Israël. Ɗum hino yahi surre, malgré tout en nanayno wondema Israël kan alaa kay maayeede. Hanke wolno fii mum, on ɗum ngal jogii ngal 20 000. 20 000 ma 2000, division 2000 haa ɗum 15 000, haa 10 000, haa 20 000 kilo conndi ko waɗa e nder mum e kure muɗum. Ngam yana ka maɓɓe ɗon dimba quartier en fof, ɓe daro ɓe inna ko yimɓe ɗiɗo barmi, ko yimɓe tato, ko yimɓe jeenayo, ko yimɓe 10 barmi, yaali mayɗo. Kono he photoji ɗi yen jippini ɗo goy, photoji ɗin yen jippini ɗo wondema yo ɓe anndu. Awa haray ka berɗe kan alaa ka goy e wooreede. Enen en sabbi ka berɗe yiide ko ɓe woni surrude kon. Ɓay na wonde to ka suudu. Haray ko ɗum ɗo woodi ka adden ka ñalorma samedi ɗo. 09/05 2026. Ko fii Iran haray en salmini ɓe wonɓe arde ɗo. Haray goɗɗo no wi'uno ɗo naane ƴawayno, mi annda si tawi ɓe sabbi ma ko honno. Haray le ɗo iɓe sabba goy, iɓe sabba. Wano photo wonɗo ɗo on yii ɗo. Kamɓe aliyeeɓe ɓen, Espagne non woniri sengo gaagoy fii kala jooni wata yiide photo on kerje ɗen no fawi e hoore mum. Espagne, Iran, Russe, Kim Jong Un, anndi on ɗon ko Corée to, Corée de Nord no, tawti aliyeeɓe maɓɓe ɓen ɗon Siin, ko kamɓe woni ko darii ɗon, kamɓe ɗon ɓe jonnindiri juuɗe goy. Haray Espagne naati e bara on, Espagne wi'i kañum. Si tawi Ameriki noddi ɗo haa noddi en Union Européenne fii ɗum, kamɓe haaju maɓɓe alaa e ɗum, ɓe naatta e nder fenaande. Kamɓe ko ɓe anndi kala wuuruɗo no duwa heɓude no wuurira, hara o yara e ndiyan no haaniri, o nafora no haaniri, o jokka diina kala ka o faala. Kamɓe ko ɗum ɓe anndi, wonaa piiro ka 21e siècle ɗo. Donc, haray ko ɗum woodi ko wowlen goy. Haray en anndi ni jamaanu no woodi wonɓe winndude kori hiya e jam. Miɗo selli ken, fewndu ɗum ɗo selli ken. Miɗo weltii kadi few. On tino yawde golle arta no weltii fes, no weltii few, no weltii few. Hara miɗo torani on onon kadi yo Allah waɗu hara hiyon e jam. Fere Aagibo kori hiyon e jam. Fere Aagibo, mi salmini on goy. Mi salmini on fes. Mo jalilan non ɗo non, si ko yette Jallojo, mi wolnay mo ko kirɗi goy. Yo, mi salmini on few. Ceerno Ba, ko onon adi arde ɗo, haray on tawa okkaaɓe e innde kun boobo on yaltu kun ɗo hannde. Kun innde mum jonna hannde ɗo, yon tawa, yon tawa, yon tawa, mi wi'i yo. E monsieur Jam Bari. Onon ɗo ɗiɗo, Hiyon salmina Muradu Kenderu, onon kadi. Hara jama wonɓe ga ɓen gila e fere aagi boy no jonni on teddungal. E Monsieur Boubacar Siddi. Monsieur Boubacar Siddi, bravo, bravo. Mi salmini Muradu Kenderu. Monsieur Agibou, Monsieur Mamadou Aliou Diallo, Monsieur kañum ma e woɓɓe no jogi ɗo tanko mango. Mi wolta fi maɓɓe goy Mama Sali Diallo. Yo andi enen yen ɗo, yo weltana. Ko min ɓuri weltana, Monsieur Tidiane. Eyi, ko min ɓuri on weltanade, on faamaali ko heede mon ko woni tumpiiji ɗin ko yiltondiri o, ko yetta ɗon, ko Diallo goy. Kono gasi problème ara, aray min salmini on ton nani. Monsieur Serif, Monsieur Serif, mi salmini on. Monsieur Serif, mi salmini on. Batcu Kayel, sina mi faayu bindi ɗin, aray mi salmini on Muradu Kenderu. Doga Jambari, Jambari, Tijani Ba. Aray ko ɗum woodi ko accen ɗo goy. Ko mbo wino ƴaway nane, yawno ɗen ɗo. Ko mbo wino ƴaway nane. On fof yo salmina ko fulɓe rimɓe tu woni ɗo. Woni Camara, woni Kante, woni Traoré, woni bon, kala wonɗo Fouta, ko on fulɓe on salminama, yo. On salminama Muradu Kenderu, miɗo weltori on, miɗo weltori on. Haray sonnaaɓe men Fouta ko yo ɓe jogite, ko yo ɓe wallite, ko yo ɓe yurmine. Yo weltani ɓe sonnaaɓe men Fouta. Kala noon no on tigi yettirte goy. Woni ko Touré ba, woni ko Koulibaly ba, woni ko Diallo ba, woni ko Bari, woni ko Ba, wona men yette Ba ɓen. E kala ke yettore wonde Fouta Diallo, wonɓe en salmini Lagine fof goy. En salmini capital Maninkaɓe, yo, en salmini capital ngal ka Fore, en salmini capital ngal ka Soso ɓen to, en salmini Fouta Diallo goy. Ko hombo wino ƴaway nane, hombo woni on? Minen Fouta Diallo ko Fouta Diallo amen, yo, no woni ro, meɗe weltani on, meɗe weltani on, meɗe weltani on Muradu Kenderu. Ko rimɓe ɓi rimɓe, yo, Fouta Diallo menen ko men andi ko diina l'islam no jokka ton. Ala wi ko ɗo, ɗo ko ɗum ɗo, ɗo ko ɗum ɗo. Yo weltana, yo sanna. Ara ye welti few, ye welti few, cellal no woodi. Aray piiji ɗin fof no yawde hoore no haaniri fen ɗo, na wano aran ɗum wota ñaamu ɗum, wota ñaamu ɗum. Fayda piiji ɗin fof jooni enen aray ino moƴƴi. Ɗo ñande nawnde wo jooni ɗo haray ɓay aran hiɗa ñaamugol buy ko kilo 2 tun defete. Si ko futti, waɗata ko bus, jakatu bus. Waɗa follere e ojji, ara nebban nayi no waɗa. Ɓay aran sella kilo 2 tungoy. Ko hombo wino ƴaway, hombo wino ƴaway, yo iwen ɗo. Yo salmina, yo. Hajja e Mbaalo, woyo, Hajja e Mbaalo, on salminaama, on salminaama, on salminaama, Hajja e Mbaalo. Hajja e Mbaalo, on salminaama dow, on salminaama, on salminaama dow e ley. Bare Mamadou. Astaghfirullah. Yo salmina Muradu Kenderu, fii men dow, fii men dow, fii men dow, fii kala ɗo dow. Ko hombo wino ƴaway naane, hombo wino ƴaway wata mi kuppo ɗo wona jooni. Monsieur Agib, on salminaama dey. On salminaama. Mi yon aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko hombo wino ƴaway? Ko hombo wino ƴaway? Woɓɓe addanama invitation, yo ɓe ƴaw hiwrondiren koni. Wota wawa yette Jalloɓe, wota on amo. Uu, yette Jalloɓe ɗuuɗi ɗo ɓe ala jaɓa. Iyub, faljum, faljum, faljum. Tana la ton, ko homɓe ni? Tokora an, Mamadou Sali, on salminaama, kori on e jam. Kori yette Jallo ɓen tampinaali on ton, fii kala ko Jallo yetta ɗon. Wallahi on salminaama few, miɗo weltani on goy. Hara miɗo wulɗa moƴƴi. Frère Agibu Diallo, kori wonte ba heɓen no yaren moƴƴi. Balde Idrissa, Balde Idrissa, on salminaama, on salminaama dey, on salminaama fes. Fii men dow, hombo kadi, hombo kadi, hombo kadi? Ko homɓe wi'no ƴaway naane? Dongol misiide no wayi, naalaa ton. Yo, on salminaama ton. Min salminii ɓe yaka ndantaari nani, ɓay onon ko dow won ton ka dongol dow. Hara min salminon ɓe yaka ndantaari nani. Yon salmina. Dongol, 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 yon salmina. Monsieur Amadou Camara. E jooma Gine, e jooma Gine. Monsieur Amadou Camara. Ɓe ko jooma la Gine. Yo. Ɓe no salmina, ɓe no salmina, ɓe no salmina. On salminaama onon kadi. Monsieur Amadou Camara. Kori hiyon e jam. He, on salmina fes. Ko hombo kadi? Ok, ɓay haray gooto ƴawata, accen ko vidéo on ɗo, ba fawtoɗen haa kiikiiɗe. Hara yetto Jallo ɓe yaw ka juulugo wano fana neɓata ɓado Afrique. Ɗo on fanan feƴƴi ɗo Espagne ka mi won ɗo gila Barcelone. Hara yon salmina, yon salmina, yon salmina, yon weltana, yon du'ana, yon tora du'a. Ko yen du'o yetten Allah, waɗen hoore men julɓe. Hara en fijiraali wagotuuji ɗin e wallugo yimɓe ɓen ko waawɗen kon. Astaghfirullah. Hara en jaɓaali añindirangol, waɗen en fof mojobere wootere, hara si gooto memaama ko fof mema. Haray ko ɗum woni ko yamondirten. Ɓe ɓiɓɓe men haalanen ɓe yo ɓe yahu, ɓe ndaara jiwɓe tiiɗinɓe fii diina ɓen e famille tiiɗinɓe fii diina ɓen, ɓe jombana ɓen. Jiwoy wolon walay ko wota on memu yo, wota on memu, sina on tampay. Meɗen addana vidéo ji dolle dolle. Meɗen anndi ko honɗum woni wolde, ko woni piiji goo en jaɓata yaltinde ɗo, parce que enen ɗo kaka teddungal woni, salminen fof, weltanoɗen fof. Aray, ɓay gooto ƴawaali haray dey ɗo en hootay woni. Balde Idrissa, on ƴaway. Balde Idrissa, on addi puccu ngu fii no mi ƴawra ɗon mi hoota ka suudu an. Awa yon salmina nani. On salmina few, yon salmina few. Awa. Astaghfirullah. Allo, décoré Maygoy. Ɓe moko baaɓe, ɓe moko baaɓe Lagine no weltana, ɓe moko baaɓe Fuuta Jalo. Ko a yehi ɓe tu weltoɗaa goy, hayar si ɓe ɓornaaki puutooru, si ɓe ɓornike puutooru kan anndataa wo ko waɗaa goy. A anndataa ko waɗaa. Min ɗum haray no wela mi ha. Mi ronka anndude. Allo? Allo? Décoré non may moodi. Allo? Hello? Awa, awa, en wii ɗum nani. Si goɗɗo ƴawayno hiwro. Kono toujours a yehi weltondirani Mourado Kenderu. An décoro sali aray. Onon makko baaɓe on ɓe ɗo ɓen fof, e sukaaɓe on ɓe ɗo ɓen fof, on fof miɗo tori on du'a. Fii en du'ano ɓe mawɓe men Fuuta wuuruɓe e feƴƴinɓe. Yo Allah fottindin en ka diina, yo Allah fottindin en ka laamu, yo Allah fottindin en kala ko waɗeten, wona yimɓe yurmeteeɓe, yimɓe hiɗindirɓe, mo kala ko waawaali waɗande goɗɗo kon hara oya felaali, mais kala ko on tigi waawi waɗde o waɗana oya. Haray dey, wallahi min miɗo weltani on Furaadu Kenderu, min miɗo fala yo Lagine fof wonu huunde wootere, hein? Pourquoi pas Fuuta Jalon? Selen wiigol oo ɗoo ko ka diina, oo ɗoo ko ngol leñol, oo ɗoo ko ɗum ɗoo. Mo kala jokka diina mum, mo kala jokka ko ɗum ɗoo ko rara no woodi ko hawtutuɗen. Ɓay école ko nokkun gootun janngeten, Qur'an ko nokkun gootun. Fii honno woni ɗe pecce pecce Fuuta Jaloo? Eey, min miɗo wonani ɓe wona ɓe yo Fuuta yaw dow, yo Lagine yaw dow. Monsieur Ceerno Ibrahima Diallo, on salminaama, on salminaama, on salminaama. On salminaama, haray vidéo on no ɓaawo, en addi fii Iran. No ɓaawo. Haray mi salmini on nani, ɓay gooto alaa ƴawde, sinaa ɗum en neeɓay waɗugol tarjama, juuta haa. Haray ɓe alaa unité, ɓe waata jentitoyaade. Hara min ni on, fii mon dow.